Sénégal yeehi ha ɗiɗaɓal timma eyo heedi e karallagal ngal ko Saliou Diawo on paami kanko o ɓittintami ɗo henne kanko e Cheikh Ahmadou Bamba Diop ɓe calminama min calmini kadi yaaɗiɓe men yewtere nde no wowiri ni Harouna Déme e Dieynaba Sow gondumi ɗo e haalirde nde Dieynaba an e Harouna on calminama a salmitama Aissatou en calmini denndangal heeɗiɓe kala eyo Harouna anne mi accuma calmina heeɗiɓe mi salminima Aissatou mi salmini kala hettiɓe en eyo mi anda so tawi Yoro en e ɓoggol ngol Yoro anne a salminama mi salmini mon onon fof wonɓe ɓe Dakaru eyo a salminama min calmini wonɓe Paris joguiɓe karalle ɗene beltanama kaleten mi wi on ko haala kawguel manguel fettoɓe bal e jaarendi woni bitsoka ko hande ni wonno timmode nde ɓe sikki ko Brésil heeɓi desewal ngal e dow Biélorussie ɓe kawi ɗumen loggi nayyi tati e banggue mum kam Sénégal ne hawranno e Portugal ngam andude so tawi ma heeb darde tatoɓere nde amma ala ko Portugal noon loggi ɓe tati ɗiɗi Portugal hawi ko adi min gara noon e namde ɗe keɗoɗen ɗi kongi ko kongi Ngala Sylla kanko woni eltowo diɗɗal Sénégal fettoɓe jaarendi ɗi o suuti hanki o suuti ɗi kongi hanki caggal kawdiral makko ɗiɗaɓal timmal hakkude Sénégal e Biélorussie mi anda so tawi mi haalani on ko Biélorussie hawi loggi joyi ɗiɗi ɓami kongi makko ko Babacar Diarra. On a fait tout ce qu'il fallait faire. On a retiré. Min baɗi ko hanno fof kono min loggama loggi beebɗi min goofi kadi ko heewi emin gondi e nimsa mawɗi ɗum min cuuɗani ɗum fandare amen no mawnuno sanne rawandi min jooɗima ko guila dawal aranal ngal hikka min mbiyano ko yomin gartir desewal ngal ko dongal mo ngal fawano e dow koye amen kono ko Sénégal way noon minen min jiiɗi ko hebde polgu e kala saaha sa yiiɗi folde noon koma gollana ɗum mbiɗa jaaɓi mi ruttata ko caggal komi poolowo joni kam ko ɓuuri jojjude ko hebde médaille ngal. Pour moi c'est de rentrer avec une médaille. eyo on woni Ngala Sylla ɗum on woni Ngala Sylla ɗum woni kongi makko hanki ɗum woni kongi makko hanki omo ɗamini no hebde médaille kono on médaille kam heɓaka darde tatoɓere nde ɓoccitima Sénégal ko Portugal heeɓi ɗum hol taskuyo mon e ko haali ɗo ko somi heeɗimamo ene wayno mo wondi e mettu ɓernde seeɗa saabu wonko haali ni on banggue mi jokkitani won wiɓe kawdire ɗeɓe mbaɗi ɗe moƴƴani noɓe kawiri ni moƴƴani kono kam hay sinno ɓe poolama haɗata mbiɗa sikki Sénégal tinnima e banggue kawdire baɗɗe e banggue kawguel manguel banguel hikka guel Yoro walle Harouna min mboɗo jaggi tan wiide wonde no ɓe daroni fewani to petti o wona lawol wasde andude to ɓe kewi ɗo yettade nayeɓe wattidide nde wona hono weebi pour ɓe en doole pour ɓe en banggue dañal aduna e banggue pettugol bal foof e aduna kewruno toon sa jeeyama e 16 yaaɓe ɓe jeeyama e pour dariyade e nder Afrique hande saɗa haala beach soccer Afrique hande Sénégal adi kañum guittoɗa innude hen saɗa haaldume aduna e hande nayo adiɓe hen aduna ɓe ma lim hen Sénégal ɗum noon so yimɓe mbi wonde no ɓe daroni ni kono noon to pettugol hande kawa janggo kaweda no wonde mata won natti hen o bonnani ɓe seeɗa darde ɓe dari hen won saaha wona no foti darorede ni kono ham wiide wonde ɓe hoɓe keeɓi ho wona hoɓe kandi walla goɗɗum mboɗo sikki ɓurtinde seeɗa hoɓe mbawno foof ɓe mbaɗi kono wona hono weeɓi saabu Biélorussie pande libtoɓe on walla omo Portugal libto ɓe kawrino Biélorussie ɓe kawrino mbiɗa sikki e kawguel manguel cakkitingel ngel ko kamɓe ne kawnoɓe par ce que kamɓe hoye ɓurɓe darade aduna heɓe jeeya ayi nannuɗo bina jaltindo Sénégal o woni biteur mabɓe mo mbiyata o nannanoɓe o kamɓe duuɓi 30 dañi kono kawgol battinigol aduna horno kañum wonno hen pour do wannanude 12 nanuno sa hawre leydi tollin don hande Biélorussie tolni niveau hoy Brésil hande wadi laabi 7 nder gaño no jetta raayo dum non so tawi ana dardima e ben hay sinno kawima kono hama wadi podda wadde fof haalobe hen hewbe jiitan coupe du monde arina kala e beach soccer taw ganda beach soccer ho dari Yoro kanko fandare walla objectif mo hokkano woni o yo artirde desewal ngal o artirani dum hay médaille bronze darne tato bere ndeni dum ne boccitimama
aɗa andi Sénégal enen eɗen ko yo mbiyen ko wiide wiwu tan sa wiyani wiwu tan anda e dara hande sa daari kala ko woni sport e ceenal Brésil daɗi hen woni beach volley woni beach football kamɓe aɓe jogoni ɗum ni championnat e nder leydi maɓɓe ne wawi wiide ni ko championnat professionnel enen en ngala ɗum en ngala ko wayno hay eɗen petta ni kono aɗa andi hande en sen kiɓɓi kaali so tawi koye yoro ene wayno kanko ni ngala si law haali ɗum ko processus wona fini tan a heeɓi ɗum e kongi makko o wi ma taw kamɓe ɓe ngakki wallede hono fettoɓe banggue fukku koyngel ngel ni taw ko équipe A o min lebbi jeegom caggal min jewtidi ko juuti aɗa andi kanko ko ni ɓe belsidirnomo ɗo o yeehi Maroc o woni toon o heɓi caɗele kanko e Maroc naaɓe ɓe gartirimo par ce que Maroc ƴetti ko entraîneur gonnoɗo Brésil gagninoɗo coupe du monde wi kamɓe kadi koɓe jiɗɓe gagnade coupe du monde enen leyɗele men Afrique ɗe caɗele men woni ke en keppu en jettaki taw to ɓeeɗa jettiɗo mais en mbiyat ko ma kawenɓe wona noonu ko sese e kanko o haalani ɗum mais anduɓe mo ɓe tigi rigui ne gandi ɗe bale ɓendude ne wori ko muusi ko heeɓi mo mi natta mi waɗata hen kono ɗum ɗon foof haɗanimo o yeehi o fetti o yettima ha demi final eyyi mbeɗa sikkini seni denowo dakaji ɗi mawɗo diɗɗal ngal haali ɗum ni wonde o wasino joom suudu makko mataw ko ɗum omo duwantonomo ni won vidéo goto mo jeemi omo duwanomo hen e nden ustare min duwanimamo kankone yo Allah yurmo yaafo jaaɗo a haali ɗum yoro ene wayno heedam heedi ene woodi e banggue coftal ɓalle o sa daari hande ni won hen nate jaltunoɗe ene jerodira diɗɗal beach soccer jaaɗo hande to Seychelles e fettoɓe bal tawa ko fukku koyngel diɗɗal équipe A o kamɓe hay mayoji ɗiɓe wornoto ene serti sa ƴeewi haala waɗi yimɓe mbi holko waɗi ene waɗi faltare walla kono kamɓe ham mayoji ma équipe A o jogui o nde ɓe jaata coupe du monde hadi yimɓe tosta hay rawande nde ɓe jaata nde noon wonno kamɓe ɓe tolninata so tawi ko gonga haalde fédération haalde tolnidiɓe hoto tolnini équipe A o par ce que lebbi jeegom hande ɓena pewnito guila ɓe gañi raya e nder Afrique ɓe pi Mauritanie final novembre ha joni koye pewnitigol ɓe goni ay Italie mo mbiteno hade coupe du monde o futtade ɓe pettidemo laabi ɗiɗi eɓe pewnito ɓe jeehiɗo leyɗele kewɗe pewnito banggue on ɗon fédération hamne dari hen darde tiɗde no wallitiɓe no préparation ho wiite préparation kamɓe liggima ɗum to ɓe tolni hande ɗo ko liggey mo ganduɗa wonaña liggey mataw ɓe ɓeydane ballal yimɓe jaɓantuɓe tan ɓe kawri he wawɓe ɓe piiɓe sa hawre bawɗomo so fiima jaab so ñande mbawɗa nde ma wod jonggo e jaam no wawi ɓe tolnoyo to ɓen tolni to mboɗo yahori tan e nder duuɓi paaɗi ɗi so tawi de continue no wayni ma medde ɓe gartiri rayo Dieynaba no jiiruɗa Fall min kam Fall loggi deno dakaji ɗimmo o waɗi ƴeew mbimi Fall Faye Babacar Faye eyyi o waɗi golle mawɗe o waɗi golle mawɗe kono min ko Alseyni ɓuuri wonde ɗum ɗo e min kanko o ɗannat o wat kanko surtout ma pottal mabɓe e Espagne o waɗi hen gueɗe ganduɗa ko mawɗe wadde kippo aɓe daari aɓe jogui ko foof wadde kadi haydara mankani so wona mataw ɓe kawri koye wawɓe ɓe aɓe to banggue douceur to banggue gonga kam so wonti haaldude gonga équipe A ɓuuri toppitede no fewi kono hay kamɓene won gueɗe ɗe ganduɗa ɓe duusa hen kadi aɓene ngal ɗon jaaɓal janggo e jaam inchallah ne wawi kiɓen kuppuɗe Aissatou an ɓuuri andude ko fayo yettete ɓaade noon ko séréer a yiiɗa rewde yettode mo non ɓe mbayi kamɓe fulɓe ay do wiyano yoro waram jaleɗe a ko séréer de kam ko ñamowo mburu tedduɓe ha joni o wona fay séréer o fay lebunki yimɓe ɓe mbanamo séréer kono lebunki yo wadde wayi ɗon humpidde tan haade min yawtude e roggere ɗimmere nde e banggue kawgel kan fettoɓe bal yaadeteɓe duuɓi nogas fayi less ko janggo kawdiri nayi ɓal timmal ɗi mbaɗata Nigéria e Sénégal kawrata Maroc Sierra Leone Ghana kañumne ma hawro Égypte Afrique du Sud et RDC tedduɓe
ngaraten hankadi ko kabaru Ligue des Champions kawndiri ɗiɗaɓal timmal gartol timmi Inter hawi Barça loggi ɗum nayi tati mbeɗa sikki mi ɓaɗinte ndiyam ɗam o yotama hande min kala yet seeɗe an ko hande ko classico min kala PSG kañum ne hawi Arsenal galle mo noon heewi mayoji nden ko liga tan min kala ɗon mbaɗi ɗi ɓaleji holno jiiruɗon timmode jogorde wadde hakkude PSG e Inter ko ɗum min kalata min kalata haala Barça tedduɓe gaddiji yande mumen keɗoɗen Ligue champion vraiment o weli e pari holliri hoormum Inter holliri hoormum final o noon no musat kadi hadi ma yi hadi yesso wargo pari kolbaji mawdi Angleterre fof kan waɗum éliminé Inter woni kadi kolbaji mawdi éliminé kono noon final o ham kala nawɗo enne waɗi ɗum mérité Oumar Ka Banjul Paris Inter final mawɗo goto fof ko yettini ɗum koɗo ko golle mawɗe yoɓeɓe noon Inter ko équipe défense ala Inter wona équipe défense par ce que nder match aji nayyi nahni bituji 11 hayso woni ƴetti bituji Inter football mum weeɓani yo Paris andu ɗum atu o mbo Paris jogui woni Luis Enrique entraîneur o Ligue des Champions hono mum ala toon par ce que wonko gandanɗa waɗi ɗum Paris ko Paris jogonoki duuɓi kewɗi musidɗo moon Saydou Alassane Ba to diwan Rosso Moutan e tini kamɓe fof Paris éliminé baji mawɗi ko noon kadi Inter on kan noon mawɓe ɗiɗo so petti ɓaade gotan ma gagnon han kadi ɓurɗo hewde san gagnoro ɗon sen dalɗo e Dakar lo enen e yiyande meɗen ko élimini Barça e 99% ko ɗum wonono arbitrage e ɗum wonono marque ñak keji oɗo saaha o dañi probléme hakkude makko e FIFA par ce que sifilingo makko ngon vraiment e o waɗi erreur ji hewɗi les match o ko fotano wonde hen Lamine Yamal heeɓi penalty laaɓude hen bimaɓe moɓe waɗi égalisation 3e biyo e Gérald Martin ɗum ɗon ko fotu wonnono fotu laaɓude poste on arbitre wiɗo noddali kanko arbitre e marque ñak o sifilani e donc ɓe waɗi égalisation ɓe yeehi prolongation ɓe wawi marquede Barça e 4e bi min waɗama éliminé ka ɓerɗe amen metta no fewi par ce que min holliri mbawka équipe o ko wonɗo heɓde leyde e nde oɗo saison kono Hansi Flick o joueur goto tan o soduno Dani Olmo donc miɗen ɗamini saison garowo ma min waw fewnitade hen min heɓa défenseur ji moƴƴi inchallah min ɓeyda e force attaque amen o saison garowo ma min waw ƴettude Ligue des Champions inchallah final hakkude Inter Milan e Paris ɗum yombata hikka kay Paris jogui chance gagnade Ligue des Champions because ɓe jeehi laabi ɗiɗi final kono ɓe donki gagnade ɓe gagnanoki premier final o kono oɗo kay ɗen ɗammini ha to hedde pellet Allah e wawi ɓe gagnon saabu Inter nden moyeno ko ganduɗo Ligue des Champions no fewi kadi ne équipe o sansi esprit no wano hankili natti wade noon han joueur ji jiɗɗi gagnaji woni hen joueur ji pelliɗɗe kadi fettitoɓe ballon no fewi Ousmane Dembélé aussi no juiranno ni joni o sansi so ɗum ɗo fof ɓe wawi okkude ha ɓe gagno Ligue des Champions eɗen gandi kay hikka Ligue des Champions o ko ɗo France ɗo arata ɗo Paris ɗo on beltanama ko men Hawa Diallo soɗo he Paris Hawa Diallo aɗa sikka ɗum ma weeɓa Paris Inter noon ɓuuri sakkitade yaade final deux fois par rapport Paris wayri yaade final Paris kam ne wawi wawdeɓe kam kono Inter noon wawi funtudeɓe ha piyal match final kañum jouiraki gagna yo heɗiɓe hande noon ken keɓɓe koɗo keso e banggue heɗotoɓe ɓe wiyete ko Hawa Diallo weltanama on to Paris o wi ko hikka Paris heɓata desawal Ligue des Champions jenam haade min yiyade Paris Barça hande on joftima e dow Real Classico cakkitiɗi waɗɗi ɗi foof ene wayno ko Barça kam heedi dow Real kam ko entraînement amen tan anden Aissata ɓe loggi nayi tati Real ko entraînement amen ko hande ko ɗum ɗo tan woni entraînement e o garten bengal ho piri on so petti laabi sappo piyon be laabi sappo ono hankadi Real hankadi yo foof anda Barça ko wawi ɗum tan musim tan koɓe nanni min minen holliri défense amen moƴƴani min hay koɓe nanni min koyene musim ni tan haydar sona penalty mabɓe o jenaw yarndiyam ɗuɗɗam saabu joni payeren ko kabar Ligue des Champions pawen classico ko Ligue des Champions woni toɓɓere nde gila hitande ujunnaji ɗiɗi e 15 Barça wayri hebde sappo ronki heb hikka ɓe jahorinoma ɓe jettu wayri hebde ɓe meeɗa hebde nan ɗon ha joni pari nan ɗon ha joni hikka ene ɗaminino kono jane balɗe caggal ne joden ɗon e mi wino min mboɗo jaggi tan kila hopo seeɗa ni mboɗam haalno ɗum so won bawɗo libde Barça e o Ligue des Champions mo hikka Inter ay noon yaari ndeɓe ketti yesso ndeɓe ketti yesso he ndeɓe ñande pettata ñande talata nde ndeɓe ketti yesso nde Barça nde heeɗi yesso nde ni yimɓe wene ɓe hankkadi han gasi Barça nde waraɓe kono noon ɓe jejjittu équipe aji italien darori ni
wona woppoɓe law mi wonko Ousseyni Tall wi o haala ñaawo woɓe goppuñi soɓe piyama tan ɓe fatira aɗa dillina hoore de a wawa kala nde piida mbiya min wawi sa fiyama mbiya arbitre wonma fiyede a jaɓat tan hayso arbitre wani lawol te o e ngol pettugol min mi jaggani ne waɗi erreur arbitrage yoro waddo influencé match ala ay goto erreur ala hen ɓe jabtan ɓe fiya gasi aɗandi koko heeɓi koko sanno wiyano ɓeɓe piiɓe so mbino arbitre waɗi ay contre Benfica nde Barça wonto remontada Benfica nde waɗi erreur uji arbitrage kewɗi baddi arrangé Barça hay carton rouge moɓe tottiri o alano hen kono hay Benfica naɓe dara hen mbiya arbitre waɗi min fiyade no men nden to aɗandi équipe koko heeɓi ɗiɗi ko e nder football ne wodi ko wiyete temps fort et temps faible Barça so tawi woni koye temps faible mum ƴettat but ɗum noon moƴƴani so tawi ka jiɗɗo gagnade équipe aji mawɗi ɗi yaade ha final ko temps faible ma daroɗa mbiya ɓeede hande mbawi amen kono on nannata ko 10-15 minutes wonata après ɓamtoɗa jaaha sa daari pari e match cakkitiɗo hakkude makko e Arsenal 20 première minutes ɗi ɓe jiyani bal ɓe gonno koye temps faible mabɓe mais ɓe daari hande hay classico temps faible mabɓe kala ɓe ƴetti but ɗum wona lawol kamɓe kam défense mabɓe on e jogui caɗele kam so ala wona défense o ni milieu de terrain o aɗani Barça kañum sano yaaha yesso tan jejjito heedi caggal ho foof sa hawre waɓe ne Italie naɓe noon ne ganda tactiquement ha wiite tactique dariɓe no feewi heɓma heɓanma maɓe ma logguɓe kono maɓe loggeya heewa kamɓene ay Inter hunde tan waɗi jahole gartol ngol foof kañum e Barça eɓe gandi ɓe mbawa hadde Barça nanude hoɓe jaggi yomin nannu gotel pour to hewde ha Barça nani ko ɗum ɓe jaggi kamɓe so Barça nani tati yoɓe ferme nana nayyi ligne mabɓe oto yeehi foof a heddi e Inter eyo so diwi haala Barça haala timmode nde ne PSG Inter hande ɗo Inter rewi ha hawi Barça mate PSG Hawa Diallo wi ko desewal ngal ko PSG heɓata ngal mate hebde ngal desewal ma weɓ on wiɓe ni timmode nde jogorani welde saabu ko ɓe jii hakkude Barça e Inter jogori ɓurde welde e kawdire ɗe on hol hen yiyande mon ko final belɗo wonata ɓaade Paris wayri yaade final 2020 et puis no yehi final 2020 duuɓi joyi caggal nden koye Covid wonno ala noon neɗɗo e nder stade Inter noon yeyino final duuɓi ɗiɗi cakkitiɗi ɗi yeyino hen final ko équipe o ko gotum Inter joueur uji jeeɗiɗi nen hen ɓe pettino final oɗo ɓennuɗo e sa daari hande wonɓe ɓe France finoɓe ɓeɗo ɓe mbi kamɓe ɓe cikka hikka ko hitande Paris ko tahi ɓe mbi ɗum final o ko Munich no Marseille ƴettata final no Marseille ƴettata ɗum hitande 1993 ko toon wonno kono koye stade gadano e Marseille fino ko Milan Paris fotata ko Inter équipe goɗɗo Milan ɓe cikki joni hikka sa daari ko hitande mabɓe wonata e duuɓi sappo caggal gagninoɗo ɗum o wonno koye ban Barcelone ko Luis Enrique duuɓi sappo après no gagnotono ɗum Luis Enrique kadi o gagnino ɗum koye Allemagne ɓe mbi sa waddi ɗiɗon fof way kono hikka ko Paris jeeyi wor jaggi tan eɓe jogori kamɓe Paris équipe pawɗo gagnade ha Inter dari ho foof hatta ko final noon sa ari aɗa wawi waade keɓni fiima ɗum wona hono wonna e bettere e nder football o no darori joni ni mboɗa jaggi tan Paris no jogui no waɗi ha yalte Liverpool liɓi City hay sinno City on ɗon kono Liverpool nde Paris hawrata e mum nde Liverpool wawno Paris équipe aji diɗɗe Angleterre hay kala ɓe pawanaɓe pi nayo ardiɓe championnat Angleterre ɓe pi hen ɗum noon san Paris ha tolnima ɗon Inter dari ho foof hay sino Inter ne yaltini équipe aji mawɗi yaltini Bayern ne yaltini Barcelone mboɗa jaggi tan hikka eɓe jogui hoɓe rokkaɓe eɓe jaaha ha ko mankunoɓe ɓe jogui hikkaɗa eyo waktu o ɗi min emin keddori toɓɓere wotere min cuwa arde hen humpidde tan so wona Ligue des Champions e banggue Europa League ne yahoɓe timmode gandam ko Tottenham e Manchester United de mbiɗa sikki ñande nogasi go lewru ndu gonɗen
eyo ko toon to orom noon keddotoɗen haalde hankkadi ko yowiti e kabaru Marc Viviane Foé prix muñaari ndi RFI rokkata hitande kala pettowo Afrique naajo ɓurɗo teskede e banggue ligue aranomo France holi keɓowo ɗum hakkunde Habib Diarra Hakimi Evan Guesson keɗoɗen yiyande heeɗiɓe ɓe prix Marc Viviane Foé muñaari tottotinde pubilowo goto africain handi hen ka Asraf Hakimi ɓe to hen yoɓe kabbo tawa tawi ko gonga rewa fair play rewa Asraf Hakimi rendani hay goto coupe Viviane Foé bon kambo sikki ɓurmi ɗaminade ɗum ko Hakimi wayde ñande ko mo tinnima kam o marki bi ewa donc ɗum noon kadi ne wawi kadi contude kadi no fewi e lobbulobaji enen e yiyande meɗen tan inchallah ndiɗon mbuñaari so ndu woofi Asraf Hakimi ɓe hokkay e handudo hen yo Ousseyni Talla jarama yimɓe fof kawri mbi ka Hakimi hay oɗon ne ndemin jewtanno ko adi ɗum yiyande moon ko Hakimi heɓata ɗum o haali wonde loggol ngol o loggi kono mbiɗa sikki ɗum jeeya kam jeyetake jeyaka hen eyo sabu kokketeɗo o kam andama e ko banggue kadi ligue o haalete eyo Ashraf Hakimi wadde onon fof on kawri ko kanko jangode wona jarani ko ben pare jango totti ko jango soɓe totti goɗɗo mo wona kanko jango yoɓe goppu prix o hankadi yoɓe nattu wadde prix ala hikka hay ala mo foti nana wayne neɗɗo won dow asaman jooɗi ɓe less mbiyano fodidira men ko ganda hay jour a ligue 1 ɗi tan omo jeeya ɓurɓe darade kanko wonata aɗa andi yontere ndeɗa ɓennuɗo mi wino moon Camara bok tawata kay tatoɓe ɓe mbiɗa anduno o tawaka hen bon ko voilà Habib Diarra ko woni hen ko bettere ɗum noon holliri kadi o waɗi kanko saison moƴƴo mais ko ɗo ɓe kaɗata kamɓe fof ɓaade Hakimi ko waɗi ko hikkay goto maɓe waɗani ɗum Habib Diarra noon ko ɓiyam bammakko ko sehilam minen mawnidi Guédiawaye mi yehino ni inde makko Habib eyyi hay hanki tan mi haalde bammakko samedi no jouata match makko temedere Strasbourg mbeɗo wonno toon mi yi bammakko mi yi yummako ko ɓiyam kono noon haɗata ko Ashraf jinganta ala on mi jinganani wona jingude hol lawol tan ko kanko tatat so woni jingere ko koye men wona handude hen wadde ko kanko handi hen no heeɗiɓe ɓe mbiri ɗum ni ononne ko noon mbiru ɗon humpidde tan haade min waynodirde e banggue Afrobasket sen garti e banggue Afrique ha joni ko banggue Afrique ni min kalata Afrobasket taw ko worɓe ɓe urƴe waɗama ñande aljuma nde to Angola jiɗɗe ɗe tafama walla mbiyen guɓe ɗe tafama Côte d'Ivoire kañum wondi e Cap Vert Rwanda RDC Soudan du Sud kañum koye Angola e Guinée Libye gondi e Sénégal kañum wondi e Mali Égypte e Ouganda toon noon wiyama derbiji ma ene jogori wadde mbiɗa sikki Tunisie kañum woni e guɓal bengal e Madagascar Nigéria e Cameroun iyo hade min wayrodirde ko gowɗen wadde konngol moon cakkitingol holko ɓurɗon teskade e banggue coftal ɓalli nde yontere ko waɗi no yawi Sénégal ko fi ko RDC ɗum a ɗaminonoki ne heddi noon ɓe sikki ko Nigéria ɓe jogori hawrude an jeenowo ko Barça waɗa éliminé ko Barça ndeysan yurmimama yalla rokku on ɓerde muñalde nde a wiyata classique o anne ko ɗum élimination élimination mo on jarama gasi ha laaɓi mi hokki on aadi yontere arore min jetti on heɗugol mon loggol min jetti heɗɓe e karallagal ngal